Cafroowo feeñi toon to diiwaan Casamance, o wiyetee ko Ceerno Saydu Nuuru Diin. Ceerno Saydu Nuuru Diin ummii ko to leydi Nigeria, o jooɗii ko to diiwaan Casamance. Joom dokke Allah, ka jiɗɗo ƴeewaneede hannde ma e janngo ma, aro waɗan ma listixaar laaɓɗo cer. E fannuuji tati, omo waɗa ƴeewngal to bannge gisaan, omo waɗa ƴeewngal ko wiyetee listixaar, so a yiɗi kadi o waɗan ma ɗum e ndiyam, so a yiɗi kadi o waalda heen haa weeta, so a fini subaka o haalan ma haaju ma kala. Kadi omo dilla bannge nguyka walla majjere. So a yiɗi jokkondirde e makko noon, numéro makko ko 77 456 53 30. 77 476 01 02. Ceerno Nuuru Diin. Hayyo, hayyo neenooyam. Gey, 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 no mbaɗɗaa? Hayyo neenam banndam. Kono mi yewniima neenooyam. Hannde noon mi weltiima. Mi weltiima de. Wallahi mi weltiima neenooyam, mi weltiima no feewi. Waro. Assalamu aleykum. Hannde tigi ɓe ndegam. Maaleykum salam. Ça va, Kadi? Mbaɗɗon? Kadi? Hayyo. Hayyo ma, hayyo ma, hayyo ma. Hayyo, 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 hayyo faade, hayyo faade. Hayyo de ne. Kadi. Hayyo, hayyo ma, hayyo faade, hayyo faade. Ha? O. Bisimilla, bisimilla. Kala nde ngarmi ɗo ko hayyo. Bisimilla. Ni, ko noon kay nafata. O kay nde ngarmi fof ko hayyo. O kay ko garmi. O. Ko noon, ko noon kay nafata. O hono mum ala. Ha. O kay wonti tan ko lahal yitaani mbeɗu. Aɗa selli kam. Kadi. Mbaɗɗa e tampere. Mbaɗɗa. Machallah. Sukaaɓe. Abdou mbaɗɗa. Ii, no mbaɗɗa e itan ni. Ah, nan ɗo tan. No mbaɗɗa e bone. Mo wondi heen. Alaa noon wi bone kadi. Alaa mo wondi heen. Ɗum ɗo ko intan ni. Mboɗo haaɓanno ma ni, ko noon jaɓɓuruɗa faati ni, mi weltiima min. Alaa o mi jaɓɓoto ɗum tan. Kadi oɗo mi yiyaani mum fof ko mboɗo waasa jaɓɓaade. Kala nde ngarmi ko ni. Mi jaɓɓoto. Kala nde ngarmi. O jaɓɓoto. Yehiɗaano moƴƴo baɗɗo fayida. Mi artiri mo wonno galle Moussa Samba Dikel to. E, o wino ni ko mo hoota. E nde tawno julɓe yo jokkondir enɗam. So hootiri ndani ko hunde aninde, hamninde, hersininde. E, Abou no sifori fof, ko gijam ko sehil am. Won ko mi yiɗa o nanane walla o yiyane. Mi haalnimo kanko ne yo tinno muña. Neɗɗo ene ara saha wona ko jiɗɗa ko dañata. Kono ko dañɗa ko, ko ɗum ɓamata. Selli. A faami? Wallahi. E, o faama kadi lacciri weli metti ko yaay yerwi. Wallahi. En muɗa tan deƴƴen. No jiɗɗa Samba ma waye ni ene gasa, tawa Allah waɗi noon ko Samba goɗɗo. Samba goɗɗo. Kono a jaɓra ɗum Allah. Wallahi. An e Abou jiidi yumma e baaba. So weli, ko onon jiidi. So metti, ko onon jiidi. Goto mon wawi ittude ɗum. Selli. Neɗɗo kadi wawi ko jibinde neɗɗo o, kono jikku o, a wawa jibinde jikku o. Ɗum ko Allah tan lowata e makko. Woodi. Jikku makko o e jikkuji mon ɗi ne goɗɗodiri no feewi. Kono on jaggiran mo ɗum ko Allah waɗi mo noon. Donc en jabri ɗum Allah. An noon ko an tinnoto e galle he. A andi gorko ma wonno sifori. An tinnoɗa etoɗa altade ɗum. Heewi worɓe ɓoccooɗe ɗe ngannduɗaa alaa ko mbaawi firtude hay huunde so tawii no wonaano rewɓe. Kawra e debbo ƴoƴƴo, debbo keewɗo haqqille, fewnan ɗum geɗe muɗum fof. Tawa so daldama e hoore mum tan, ene waawi yaade haa yana e ndiyam yoolo. Wallahi. Kono debbo moƴƴo ɗowa ɗum debbo ƴoƴƴo. Neɗɗo noon liggorto ko haqqille. A faami? Selli. Liggorto ko haqqille. Tinnoɗe e Faati. Wallahi. Tinnoɗe e Faati. Haa ko yiɗi wonde ɗo ko fof, so tawi gasi, keblon mo hoota. Wallahi. Ari tan ko yiide on. Ko banndiraaɗo mon debbo, ko fof mon. A faami? E tinno e hoore ma. E jaaraama Seydou Sow. Annene yo Allah won ballo. A jaaraama no feewi. Yo Allah won ballo. Kadi yo Allah ɓooyne koyɗe jokkere enɗam. Amin, amin, ya rabbil alamin. Ɗum ɗo fof kadi ndeysaan ko Allah tan waawi wattirde ɗum dani. Ene faari yaaru noon. Wallahi. Ene waawi tan yaade min mbasodira e mum ni. Wallahi, wallahi. Kono ay en Allah e suturaaji muɗum. Waɗi feere haa artiri mo haa ɗo henna. Min kam min ɓe mi waawaa añde ɓe. Ngari mi wondata e mawniiɓe, mi wonda e maɓɓe, jiidi yumma e baaba. Ɓe ngara ɗo henna min mboɗo riiwa ɓe. Min on hattan mi alaa ɗum. Kadi nden ɓernde mi alaa ɗum. Ndonkunoomi noon koye makko. Kono so Allah jaɓi, ina ɗamina ma change de. Funtumo. Ma change so Allah jaɓi. Yo wat tous les moyens, oɗo o weldita e muɗum. So Allah jaɓi. Mami waɗ kalis. Inchallah. Tew kala so wayino no heeñere, noddantaake laɓi. Ko goonga. Sinno mo sababu mum addimi ɗo e galle he o, ko no wayni ko noon waano. Aɗa anndi ɗum ɗo wonata heen. Haa mboɗo yaha mboɗo joncoyo galleeji janani. Sabu ko kootol muusngol konmi ɗo. Ko e tampere e caɗeele e gacce njaltinmi oɗo galle. O riddimi, o riiwam mbiw ko sukuñe mbimami. Oɗo debbo no wayi gite mum cam cam no yaltinirimi galle o ni. Kono mboɗo anndi kañum nanndaani e makko. Sinno nanndino e makko kadi, aɗa anndi hay sa wiya aɗa artirami ɗo, mi artata ɗo e galle he. Kono noon annene Yalla ɓooyna e jokkere enɗam. Mi wona ɗo kadi hawaara, so ari kadi. Non, so ari, y a pas de problème. So ari, ko jitto won. So ari, a saɗede ala. So ari ko An kay hay so riddima, hay so riddima jooɗo. Hay so noon o wiima ya yah, hollin mo galle o ɓuranima heen jooɗo. Ko ɓurma ɗo, haydara. Joom galle so wiima ya kadi ɓuranima ɗo. Ala saɗede fasi, ala saɗede. Min ngati ɗum min sa woni ɗo henna ma ittam yeeweende. So yehi o yalti o acci en ɗo henna, min keɓe galle jewten pijel njalen. Kala ko ponnomi wadde gooto mi daña ɗiɗo. Amin. A jaaraama. Jaaraama Seydi Sow. Yalla ɓooyna e jokkere enɗam. A jaaraama. Nayi. Est-ce que ɗum de jam? E faaro. Naam. Ayi. Goram Allah arti. Woni de Allah waɗi. Tinno tan. Abu Kalis alaa ko haalaani. Gartalam ɗo e galle he. Alaa ko haalaani. Woto mi yaaru ni, mi hersini. So mi yehi so jinnaaɗo o tini ɗum. Hankadi ne waawi waɗde kereje hakkunde makko e jinnaaɗo o. Wona caɗeele, wona ceerundal, wona caru. Wona caru. Jooni noon kañum ndeysaan ko ɗum sali heen, wi yo mi ar artirami ɗo henna. Jooni noon mi wona ɗo kadi haa hawaara, so ari kadi. Ngol kay so ƴeeri mama mi dartata koye wuro ngo. Kono faari ay tiiɗi. Wallahi mi neɗɗo sa anndi ɗum tan a fofti. An kay oɗo ko bane gorko. Wallahi mboɗo anndi mo. Ngari won ko kalɗa e makko ɗo ene min ene gasani taw mi annda. Ko cettiɗa e makko ko ene min mi anndano e makko ɗum. Mi o way so a foti foftude. So min ardino e giƴiraaɓe amen jooni emin ngona e nder galle he. Emin njaha emin ngarta. O hoccat ko sawru makko, o hoccat ko larwomi. Oɗon keewi gulaali, oɗon tampina yimɓe, oɗon lora yimɓe, oɗon mbaɗa ni sukaaɓe giƴiraaɓe am hay nguyka o fawi ɗon e galle he. E faari yoni noon. Alaa ko fawani min ɗon. Alaa ko fawani min kadi. Annene yoni noon hankadi yoni. Ayi, ata jinngude, goonga kaalan ma. Yoni noon. Mbeɗa jooni an heen, an heen naata nder. Ii, mbeɗa suusnaade nder. Ii, ko woni? Ar, ar jeen. An jehen daña no ɓuftorɗa, naata nder kay, naata nder. Ar, ar, bisimilla ma, bisimilla. Ñalle mon. Jam ñalle mon. On ñalli jam. Nande ɗo e leydi ko noon wino o so mi ari haa oɗo bannge. Ɗo lekki mo ko kiɗo. Barki fuɗoraaji ki, kuɓeeji ɗi kuccondirɗi. Ndeke ko ɗo kam. Jam ñalle mon. Ii. Kadi jooɗo tan ƴeewa wadde samba seeɗa. So tawi ko ɗo moƴƴi, so tawi kadi wonaa ɗo kadi. So ɓe kadi ɓe naamndoo ɓe. Kono kam mboɗo anndi kam woɗɗataa ɗo. Ɗo kam woɗɗataa ɗo. Oɗo bannge. Oɗo bannge woɗɗataa ɗo. Ko ni kay, ko ni. Wallahi ɓalel ɓuuɓi. Kam ɗeɓi maayde, nguleeki ɗeɓi warde mi. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Mbaɗɗon? Ñalli hono? Mawɗum ni. Ayyo. Ayyo, koɗo. Ayyo. Hol yo kadi? Ala, ala, ala. Njawe.